ayo machudu woto wiitam non ko gonda torodu podda ko artirde hakille ma sinno ko dum furno dum furdo wonanno ko dum wase wondi dum kono noddorama e ngurdam mum dum ko bida awana dum mo jabe wondi dum sali wondi dum ma natoy wondi dum jaboy wondi dum saba mayido pop noddirte ko dum habur gudum aduma bismillah ko an kedimi machudu alla kol ko hesti hande e der majji ande gede kewde ena tenki ena rajaynde jeman hol gel hen gedel gotel tan gel burda teska so wono maki lance la machine abubu wadini keydudo ko jungge la hal jungge hunduk moronko ummorde ummake law jogara bonno e wiide journal enquête Son excellence, hepti huchindirde e jagorde mum nyaloma han tonto gonko mum taw ko batu mum arwoningo e dido dubi mum joy hada huni pop ko lamu ndanngo jettuno no dum kongudi mum notirto do ndeytike woni lomtidu seydu gey woni sababu ko batu jagorde go mawdo leedo hukkiti wasiyaji mum fewde e jagorde mum waju e der waju huni no journal last tentini soko wiide men o andinibe il ne faut pas être arrogant ko woni arrogant wota hay goto wona mawni kidido soko jaggudi kongudi mi sifiri tiddo hore eyyo wadarata boko mawde leydi bido gote mabbe gal yo ne newo neto anda jaba fama wonen do ko leydi mum mawde leydi mo journal 24 heures wi men wonti do no hoori mum jagordi mum nulal foftinar ko koyde kono hewani ko foftin bernde madore hewi ko jomum yi arti wi ma mo nelnoda mo e mum ala ton tetaw jomum nen ton woni sababu ko mawde leydi mo vox populi wi men ko gummuni do hoori mum darni do hoori mum ngam no dañ laamu njubungu modjungu ndewngu lawol huni no journal le quotidien gongdini soko wi men ko mawde leydi gontudo giti gote mabbe kala nopi gote mabbe kala kalko gote mabbe no wat natti ha mahamnele mamoudou wonti hakkunde mabbe woni sababu journal o innirdemba makki omniprésent mo tawe e der kalko gote henen wada lubdem git ko do yide jewa podda jewdi ko gongo makki yidi ke jimando hoori mum e jagordi mum me siftiri ke nedda jimato ko e paltel gerte ngol jim gol no ne bela da fo jakirta natti der pos jok makki so renforce e wi do observateur ko gasan no gasi ko mawde leydi tekkindo lamanteri mum soko dolnu hoori mum mi siftiri ke mawde leydi mo journaliste ko women yiddi mum ko jimande hoori mum e golle do tot gote mabbe kala taw ko kal nyaloma ko funki goto wornaki dum so wana Macky Sall te sokli ko goten gal wada resultat modjo mawde leydi mo journal 24 heures women yamri gote mabbe gal nde yawnoto yaccho e ko fogo do balat mum Macky wiibi il faut incarner la république go fo war ko addu dum wasa wonande don hoori mum yo wonan don besngu mum sabo don ko kanyum fawi dum ko gongo gonde bubir fo won gonan dum en nangi sa yeddi namno da demo jamme nyalo mo jomum koko dawi jok hada mi siftorde gesel kidinel woni sababu siftorde mo ben gede but paddo gode hen gal wontubi ko gonno e natubi wonde ko gonno kon ko natubi wonde ko gonno fodde toddidde ben wontubi do gonno lengede de kuni no journal lat wi men ene jia e ka tardindu din decreti de repartition de service woni sababu journal wi de men ko mawde leydi kenyiridu ala haliyo sabo hepti namnade gerdide jagordo no wadal fere woni heblanade be nyagga nyalo mo taw ko seminaire gouvernemental de cadrage des priorités woni ngodali lamanteri lamugo journal le soleil women do batungu benni ha wet yetti décret numéro 2019-769 jewtide e feccude in serviceage de l'état en wonde en contrôle des établissements publics des sociétés nationales et des sociétés de participation publique hakkune présidence et primature et ministère uji tawke podgol pewnidugol jewtingol e ittude poste premier ministre huni fonde kewde do e jont kon non ko batu jagorde ngu journal le soleil women ittude poste garde de jagordo e lekko ko yejjita e der mum hala ka don kon ko batu teskango e der mum pelotal timungal jubungal modjungal ngardungal taw fof ke yencinde e bamtude leydi men senegal ko fatama a fotat dum ngel jangane wonde yawta gandal ko famdo suru hewo lammin woni sababu vox populi arden adunor men kabaru wonde ay ben almubi wonbe tonto dudal jabe hatidingal gaston berze puddutima oldi oldi mumen de kambira ko ko nenda ko tarbe kepti bonnudi sarde sahde biro mo rektoro be njuppi hen ndiyam mbidam dus mo siftiri mbokh mbokh wala kalmbam joni non woni sababu ko almubi dudal jabe hatirdi ngal on syndicat notitoɗo SAS wasi yonnude golle mumen kamtorinde ɗe mbaɗi woni sababu SAS mo IGB o eradi ɗum laamu ngu ndu waɗata feere ƴette hen kuugi ngam rende rector o e kal tawteɗon e nder duɗal ngal saabu ngal bonnedagal ɓurti le témoin rutunima oy notirtoɗo momar seyni ndiaye goto e jayniyankoɓeɓe leydi men duttinoɗo e jomum mbo goske mum itta toon to hôpital mbo dantecte ñalawma hañ e yeeso yimɓe winoɓe duɗ ko faggade yimɓe ɓuuri faggade jawdi woni sababu o woni gaflude ñaama makko toon to guenale ɗo yof gornam yimɓe jeeya ko laahar kuunde nde ko yamɓeɗen ar ala oyo o momar seyni ndiaye yeehi yallah yurmo yaafo woto won ñamande sako yoɓe amin woni sababu journal o wiide men kayde mayɓe ɓe gana mayɓe ti won wuurɓe ko mayɓe wona mayɓe ko wuurɓe mayɗo guurɗo ko guurnoɗo e ko wiyano yo wuuru e satu ndu wuuri guurɗo mayɗo ko guurɗo guurɗo e ko wiyano ko woto wuuri
Guri wata Allah adungi madona hege de mawngi ngu journal vox populi women wono losko hollit ngu bibbe leydi tolni be temedere chapande jo e go ujinere fawbe temen nay e sappo itat no jogore heydoyde couscous no pamne nani mar he nom latiri nam onjiani bahal gosi karo ruy mo nodduma min togli ko itare hege gongo ko redu hewndu eden moli alle hege ya Allah wata adungi elaj ngor jop hege ngu journal lo quotidien jofi e der mum departement ji tolni de e jenay e der departement ji chapande e didi chapande e taddi kam godel gal no jogi ken nyammin besngum mum sababu de tawe e der mum yimmi tolni be million ngaji sap fobi temedde jenay e chapande jeedidi ujunere e temedde jeedidi e sapo e jeedidi neddo be hay goden ala probleme hege nyamobe mojjiri alimato ja momi halani ay nyamdu ko kanyum wura won ko kanyum hersirte sinno wanana kayru bono kon wota hay goto hulu madode tego tekdo mbo tegi bo yejjetani tegande dum hundu ko wadi e der mum demgal nyiji e dow dakkudi goddol jul jultundirgol e kous wadi don tehete cagal do neddo nyami di ndewe mum gontu jijam di ndewe mum gontu ko gontata ko badirdu hononi andata e ko rokki neddo ko wadi hunduko buri tiddi e danje ko wadi hunduko gol fo yo heddidu e tawhid mum gabbe ko lima no pele limerani no fofango limerani njoben Allah non sab o wonni men ko heewi mbede siftor goto wadi na accident fofango mum darti nawari animation docteur be na gandi dum nyalomo kurdu o dif o tawi umu windana facture tolnide e million mbo foti yobdi e odo nyalomo goto mbo hopitalo rokkimbo fofango gitide merli gondi docteur o ko njaay njaay kono ko mojjo wiimbe so tawi woynuma ka awawa yobdi facture me yobo temeder ujnere njoba temeder ujnere ko job job o wi wallahi dum woynani mi haliso kay mbeden do jogi dum e posam woyni mi ko hikka dañi mi duubi chapande joy e tek me meeda yobdi Allah ay fofango woto nongo darti den be ngana Allah njobni kam million tebe mbawa jogade mi so benni handi min holko badami Allah neddo jewto horema woppu goofi ndutuda e mojjudi e mojjindi mi haddo hadi wontude mbirniindi e ille be radio teccha mi solmoni mi